Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jaygol Flaco TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonnon nder duniyaru fou. Ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Hande bo en lortoke ɓe tindinoje meɗen. Miɗo hokka on muñal, min gaɗi balɗe ko watta 3 yahugo sera 4 min gaɗayi vidéo ha nder chaîne meɗen jaygol Flaco TV. Ɗuɓɓe nder moɗon ɗon bolwa jama e noye ɗum waydi waɗugo vidéo yanayi ɗiɗi kuɗeji meɗon min ɗon mari sungurlaji seɗɗa, kanjum waɗi min bayri waɗugo vidéo ji ngam meɗo tolla mo yerdi min puɗɗiti waddango en vidéo ji e tindinoje ɗiɗi ko larani application ji fere fere. Hande tindinore nde garɗen tinnayi hande ɗum deydei ko larani probléme ɗum ɗuɗɓe nder meɗen giidata, moye fuddat whatsapp muɗum wati anda lawol ngol tokkata waɗa mise à jour whatsapp man ɗo. Aɗo naftira be whatsapp maɗa tan sey hande date maga wara wata, mbima date maga wati, sey to a télécharge deydei a waɗi mise à jour maga, e ɗuɗɓe anda deydei no gaɗirta mise à jour man ɗo. Bana ha ɓawo min gaɗino tindinore mai ɗo min matini, to a yiɗi ma an be hoore maɗa whatsapp maɗa kam hande nga watata, a wiya sey to ɓe gerɓanima whatsapp fere, ma bo sey to a télécharge fere yake fere a tawa a banima ɗo to waɗi conversation maɗa ko gewtuɗona be yimɓe ɗum dilli ɗum wilake. To a mari haaje an be hoore maɗa kala ɓawo wakkati fu a waɗan a yaha deydei a wanna whatsapp maɗa mise à jour. To nga ɗaɓɓiti wanne ko mise à jour ni a wanniga mise à jour, na sey to date maga wati a wiya a télécharge an ma bo ɓe gerbane ha hewta a yake fere deydei conversation maɗa be yimɓe majje ko nandi be majum. Bana en andi whatsapp ji waɗi ɗo peridiri, banta whatsapp business e whatsapp messenger mise à jour maji ha play store tan a yata a lara a wannaɗi mise à jour be koyɗum. Bana whatsapp ji luttuɗi gb whatsapp, yo whatsapp, whatsapp fuat, whatsapp plus e ko nandi be maji, kanji bo diga to ɗi ɗon ɗaɓɓita wannego mise à jour, te kollete alama ɗi giɗi wannego mise à jour, sai a wannaɗi mise à jour. Yawwa, amma kanji ɗo ɗum ɓuri saɗango himɓe no ɗum warete mise à jour man ɗo. Dalila mai ɗo min mbi hande min gaɗana en tinnore mai seɗɗa, min kolla en deydei lawol ngol a tokkata a wanna whatsapp ji ɗiɗo man mise à jour, e ɗiya bo ɓe tammi ɗiya gaɗeteɗi e play store e ɗi deydei ɗi gaɗanta ɗum ngal google. Yawwa, ngam mai ɗon min mbi hani min ganda en tinnore mai ɗon, tinnore tilimde mi andi ɗuɗɓe nder meɗen ɗon gida ɓe saɗiro mai ɗo ɓeɗo ƴamto min ha ɓawo min galino sin tinnore mai, amma je play store tan min gaɗi. Dalila mai ɗo min mbi hacco hande min loro min gaɗa vidéo ngol ɗo min tinna tinnoje mai ɗe fu ɗiɗi, ngam mai ɗo mbatane min hakkilo nder vidéo mai ɗo diga arande ha yahugo ragare heɓangi on deydei no ɗum tammi salorago. E nonnon bo min ɗo ɓeddatorago wallitago min partage ugo lien ji vidéo man ɗo, min ɗo toro on ko nde ballite min partage ugo lien vidéo ji man ɗo. Ɓen ɓe abona heno kabda abona e deydei kabde gaɗe like e commentary, amma ha jottani ɗum ɗo ɗaayi, woɓɓe ɗon gaɗa, woɓɓe fere gaɗata, woɓɓe gaɗa hande, woɓɓe gaɗata jango. Onon mai mbawata wallitago min heɓa deydei kugal mai ngal yaha deydei to YouTube yi on ɗon gaɗa like, on ɗon gaɗa commentary e on ɗo partage lien ji man, himɓe ɗon nasta ndara bo. YouTube bo ɓeddan partage ugo ɗum heɓa évoluer chaîne mai ɗo, heɓa ɗum yaha yeso, heɓa ɗo balɗe garayɗe ko lebbi garayɗi a tawa deydei abonné on ɓe ha jaygol Flaco TV ɗum avanci sosai. Heɓa minon bo min keɓa deydei sembe no min gaɗata ko waddiranoygo on deydei vidéo ji tindinoje deydei ɗi min mari haaje fu. Ngam mai jotta ɗo abonné amin famɗi, min ngala moyen ji je min mbiyata min gaddana on kala ko min mari haaje waddugo fu. En andi vidéo ji mai, waɗugo vidéo ji mai tindinoje mai ɗo ɗum ɗo ɗaɓɓita moyen, na ɗum mere ɗum waɗorto. On ɗo ƴama min ɗo application ji e tindinoje fere fere, min potai min mbiya min gaɗana on ɗum banni mai ɗo, hunde mai ɗo ɗaɓɓita moyen. To sey to min évolue minon ma ɗum yahi yeso deydei min keɓi no min giɗi, heɓa ha min gaɗana on deydei onon ma no marron haaje. Ngam mai to onon mai on ballitoto min, on deydei on sutena min ha min kewta deydei nokkure nde ɗo mai ɗo nde min giɗi min kewta, heɓa deydei min gaɗa ko waddango on, onon bo deydei ko marɗon haaje. Mi tammi on pamanimi. Ngam mai ɗo ta ngejjite be wallitago min kala ko anduɗon, diga partage ugo lien, abonugo e ko nandi be majum, be dabareji, shawariji, kala wallinde nde anduɗon on balliray min heɓa chaine mai ya yeso fu, balliray min heɓa ɗum ya yeso, heɓa enen ma en mara en ɗo mari chaine ji meɗen je tutorial ji fulfulde bo deydei kanji ma nanaɗi andaɗi, na sey to en jahi en dari je wolde ferere. Mi tammi on pamani am deydei ko mi yeloto, ko mi yiɗi. Mi andi ɗuɗɓe nder moɗon onon bo on giɗay non mai ɗo, to on giɗi non mai bo on matina min non mai ɗo to fottani on, heɓa en ballidira heɓa kugal ma ya yeso. Ngam mai ɗo en dilla nder vidéo mai ɗo ngi'en deydei no ka tammi salorago. Amma hedde ko mai ɗo miɗo toro deydei kala ɓen ɓe abonayi fu ta ngejjite warugo les seragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni. Ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru, sei on mema dow magel banni. Ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sei on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on deydei kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tan ngejjite warugo deydei ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amblé ɗo, on hollata deydei vidéo mai ɗo ngol fottani on. Ta ngejjite warugo ha les babal commentary, on accana min commentary je encourage ta min, heɓa min gaɗa waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta ngejjite warugo deydei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon whatsapp, facebook, telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum.
arande man noni to en gadi jotta en puɗɗira deydey ko larani hala waɗugo mise à jour je isini gb whatsapp yo whatsapp waɗi ko nandi be majum. Jotta min whatsapp am gaɗa ɓitayi deydey wannego mise à jour. Nda whatsapp man ɗo ɗum gb whatsapp mi naftirta ɗo, amma mi nasta nder maga ha mi hosa on mi hollana on deydey lawol ngol ɗum tokkata ɗum waɗana deydey isin ko yo whatsapp ko whatsapp plus. Jotta nda lien ɗo, nda lien ɗum ɗum geto ɗo ɗum lien deydey whatsapp plus. To a laray no boɗɗum nda déjà ɓe kolli ɗum lien whatsapp plus. Ko waɗi ngam whatsapp am gaɗa ɓitayi wannego mise à jour, mi hoso lien man heɓa mi wanna on exemple tan no gaddirton mise à jour man ɗo. Exemple to whatsapp maɗa ɗaɓɓiti wannego mise à jour, diga to a waɗi a nastinga to ɗum gb ɓen naftira ɓe gb whatsapp yo whatsapp whatsapp plus e whatsapp forward afm whatsapp. Diga to a nasti ɗum waddante bindi feere ɗuɗɗi ɓe kollete update now on ko bo mise à jour maintenant. famanta bindi mai kala ha a nasti a tawi bindi fu jangu bindi mai famu ko men foto ɗum ɓe to ɓe laari tan sai a waɗi cancel tan ko waɗi ok anili ɗum tan anda ɗum ɗum ɓe mbiyata ɗum, sei to nga yehi nga wati jotta kam loroɗo ƴama dat deydey kuje ɗo am wati ɗum ay diga wakkati nga ɗaɓɓiti a wanna nga mise à jour mai hani a wannano nga mise à jour diga wakkati mai ɗo. To ha nga ƴamima banni man ɗo ko dar maga man wati ɓe hollima a télécharge sai a wara cliquer jotta kam dow ha ɓe holluma update now on mai ɗo, banta jotta min bindi ɗo dole kanji tan mi cliquata, an kan na ɗum bindi mai ɓe gaddante update now on tan sai cliquer dow majum. Ɓawta cliquer dow majum banni ɗum waɗan recherche ɗum dillan google jotta accu ngiya ɗum dillan google jotta ha ɗum waddanoyam ɗum waɗan recherche heɓa ha ɗum waddanoyam deydey no warta. Mi tan mi on daari no ɗum waddaniyam jotta, mi tan mi on daari jotta nde ɗum whatsapp plus ɗo nda ɗo tan ɗum waddaniyam, mi tan mi on daari nda deydey alama banni nda ɗo mi tan mi on daari whatsapp plus man ɗo tan mi warata mi cliquer. To ɗum bana whatsapp ji feere sin gb whatsapp ko yo whatsapp kanjum bo na on daari ha mi cappani on ɗo jotta ɗum holliyam alama download nda ha be deydey nombre kuje ɗo majum may ɗo nombre mb deydey je ɗum hosata nda ɗum ɗo ton tasitake bo ɗum 51,89 mb deydey ko ɗum hosata. Jotta to mari mi cliquer dow majum ni mi wawan mi télécharge amma onon naftiroɓe be gb ko yo whatsapp sei to on dirtake les be hakkilo on jan on ja on tawa isin ɗo ma ɓe kollata on download na on ko télécharger maintenant, amma je whatsapp plus kanjum diga ha arande ɗo ɗum hollatama banni mi tan mi on daari sai waɗa cliquer dow majum banni. Ɓawta cliquer dow majum ɗum waɗan recherche ha ɗum waddanma, ɓawta ɗum waɗi recherche jotta nden ha ɗum waddanami jotta déjà on daari ɗum waddanimi seragal jungo am nyamo les ɗo ha ɓe holli alama ok jotta ha mi waɗanan mi cappano en kuje ɗo sei to mi itti ɗum kanten ndarum boɗɗum nda kuje ɗo nda fichier ngel ngel gaɗino nda ha alama mi cappani on ɓe windi ok ɗo sei to mi itti ndarum boɗɗum jotta mi yiɗi télécharge go na mi yiɗa to a yiɗi télécharge go ɗum ni sai a waɗa ok to mi cliquer dow ok jotta ɗo ni déjà nda ɗum ɗo ɗum fuɗɗi télécharge go nda ɗum ɗo bana alama limugo nda ɗo to mi hollay non alama ɗum holla ɗum télécharge. To mi daswano dow ɗo jotta misalu ɗo ni mi laara deydey kuje ɗo je mi télécharge ta man ɗo mi tawan e ɗum yaha mi tan mi on daari nda ɗum ɗo mi tan mi on daari nda ɗum ɗo e ɗum yaha e ɗum télécharge jotta to ɗon lawol koyngol ngol tokkata ngara to a télécharge ɗum a timmini ni sai a wara cliquer dow majum deydey ɗum waddane sai a wara a installa ɗum mi tan mi on andi moy fof andi deydey no installirta ɗum sai a installa ɗum jotta mi wawan mi wara mi mema dow ɗo mi yiya deydey no ɗum yahirta fu banni jotta déjà mi tan mi on daari nda ɗum ɗo ɗum holliyam e ɗum yaha mi tan mi on daari misalu ha mi wanna on alama majum nda ɗum ɗo mi tan mi on daari ɗum holliyam ɗum ɗo yaha ɗum ɗo taro sei to ɗum timmini to ɗo jotta whatsapp nga waɗi mise à jour sei mi installa nga tan sei nga continue ɓawo wakkati fu to nga ƴami mise à jour sei mi nasta mi wanna nga mise à jour ɗo na tokkata wanna to ɗum gb whatsapp ko yo whatsapp ko whatsapp plus ko whatsapp forward mise à jour be koye ɗum a sendiri be dan maga wati ha lora ɓe a waɗan deydey ɓen waɗan ɓe naftiran ɓe be whatsapp messenger ko whatsapp business bo accu ha mi tindina on onon bo na whatsapp tan deydey application ji luttuɗi fu deydey ɗi ɗaɓɓituɗi mi waɗanego mise à jour to a mari haji a fama whatsapp maɗa whatsapp plus ko whatsapp kuje ɗo ɗaɓɓiti wannego mise à jour nako ɗaɓɓita gam kanji ɗi signal tama sei to an ma yehi laari a yaddi ɗo ɗaɓɓitanadi ɗaɓɓitaka jotta misalu mi waɗa sei mi nasta nder play store am banni nda play store am banni sei mi nata dow majum ɓawto mi nasti dow play store am jotta nda ɗo ɗum application ji sei mi waɗa exemple en gaɗu mi hammi ɗaɓɓita application je ɗaɓɓitayi wannego mise à jour jotta banta application mi wawan mi ɗaɓɓita jumia banni mi winda jumia ɗum waddanami nda application deydey application jumia mi tan mi on daari ndanga déjà nda ɗo ɓe holliyam ouvrir mi maɓɓita tan ɗum ɗaɓɓitayi wannego mise à jour ouvrir seulement mi wara mi maɓɓita ɗum tan déjà mi tan mi on daari ko waɗi ngam nga ɗaɓɓitayi wannego mise à jour ne heɓayi komi wanni nga mise à jour amma noy to mi waranno mi ɗaɓɓita mi winda exemple mi winda whatsapp jotta exemple to mi waranno mi winda whatsapp banni tan ɓawo mi windi whatsapp déjà mi tanmi on daari ɓe gaddaniyam nda inde man whatsapp messenger déjà ɓe kolliyam mise à jour mi waɗa nga mise à jour ko waɗi ngam min neɓi mi wannayi whatsapp man mise à jour déjà nga ɗo ɗaɓɓita wannego mise à jour ɓe holliyam mi wanna nga mise à jour sei mi wara mi cliquer deydey ɗo alama mise à jour man ɗo banni banta ndaruɗon ɗo ni sei a cliquer dow mise à jour man ɓawto a cliquer dow mise à jour man déjà mi tanmi a laari nda ɗum ɗo e ɗum waɗa e ɗum taaro
ko waɗi nga fuɗɗan waɗugo mise à jour man jotta ɗo nga fuɗɗan limugo diga 1 ha yahugo 100 to nga timmini ni ɗum holla yam ouvrir tan mi maɓɓita nga waɗi mise à jour ɗon bo sai ɓawo balɗe fayin ma ko asaweje ko lebbi nden nga loro nga ɗaɓɓita wannego mise à jour man ɗo to sai a tokka kala nde nga ɗaɓɓiti wannego mise à jour fu sai a loro dede a wara a wanna nga mise à jour ngam maɗo en ndenuga jotta ha ɗum fuɗɗa limugo ɗum rima sai ɗum timmini sai en continue vidéo man ɗo déjà mi tan mi on dari ɗum fuɗɗi limugo nga ɗon lima daɗa ɗum déjà de e ko nandi be majum sai to nga hewti 100 to nga hewti 100 ni diga ɗon nga hokkete dede sai a maɓɓita nga tan mi on ɗon dara jotta nga ɗo nga timmini waɗugo mise à jour nga ɗo nga ɗo installe hoore maga nga wala ko yali nga sai to a installake nga daɗɗo ɗum mi tan mi on dari nga ɗo waɗo nga ɗo taro nga ɗo installation nga ɗo installe be hoore maga nga timmini dede limugo nga hewti 100 sai ndena nga timmina waɗugo installation to nga timmini ni ɗo nga waddana en alama dede ouvrir ɗo ɗum warti kuje ɗo verte sai heɓa ha nga waddana en déjà mi tan mi on dari nga waddani am jotta ouvrir mi tan mi on dari nga waddani am jotta mi maɓɓita ɗum tan to yotta mi maɓɓita ɗum jotta to mi lorotono e ngaɗo exemple mi loro mi wurto sam sai mi loro mi wara mi winda whatsapp mai giya jotta to mi warano mi winda whatsapp messenger daɗɗum whatsapp messenger mi tan mi on dari ɗum waddani am déjà ouvrir tan ngam ko waɗi déjà mi arti mi wanni nga mise à jour to ɗum whatsapp business mi wanno mi windi jotta bo da ɗum holla yam mise à jour ko waɗi whatsapp business mi waɗai mise à jour maga ɗo ɗum whatsapp messenger mi tan mi to daranno boɗɗum on gi inde man da ɗum whatsapp messenger mi tan mi on andi e ɗum wodi différence hakkunde whatsapp messenger e whatsapp business déjà ɗo ɗum holli yam e ouvrir tan mi maɓɓita nga ngam ko waɗi mi wanni nga mise à jour e jotta to mi waranno mi winda de whatsapp business misalu banni mi wara mi winda whatsapp business mi waɗa recherche majum mi tan mi on dari whatsapp business ɗum wiyam toujours mi wanna ɗum mise à jour da ɗum whatsapp business sai to mi wari jotta mi wari mi nasti nden mi wi'a de mi wannai whatsapp business mai mise à jour ngam ko waɗi nga wannaka mise à jour to ɗon lawol koygol kala application je anduɗa fu to ɗum facebook to ɗum ɗume jotta to mi warano mi winda facebook banni ɗo mi wara mi winda facebook ngam ko waɗi facebook ma wawan ɗaɓɓutugo wannego mise à jour déjà mi tan mi on dari facebook ma ɗaɓɓiti wannego mise à jour sai a wanna ɗum mise à jour kanjum ma ɗo waɗa téléphone maɗa acca teddugo so inde waɗango application ji mise à jour watta yake feere to a nasti nder application a yiya nga ɗaayi nga yawata téléphone maɗa ɗo ɗaayi ni an kam e application mai nga ɗo ɗaayi jotta to mi waranno ɓe ɗaɓɓita dede misalu application wonga feere wa dede misalu ko mi winda orange et moi banni ɗum application dede sodugo connexion déjà mi tan mi on dari application mai ɗo ɗum application orange et moi du Sénégal da ɗum ɓe holli am ouvrir ko waɗi application mai déjà e nga woni mise à jour to ɗo lawol application je marɗa haji fof a fama nga ɗo mari haji mise à jour na nga wala haji mise à jour sai a wanna nga mise à jour ma bo mi wiya update mi tan mi on pami sakiraɓe ngam may ɗon dede tinnore nde min mbiya cuwa min gara min tinne sai on jaafo dede vidéo may ɗo ngol juuti seɗɗa min giɗi min ganda en tinnore may ɗo heɓa paamo dede no ɗum warata ta min tindina noon dow on paama kanjum watta yake feere on giya vidéo ji may ɗo ɗi juuta ngam may ɗo banta min tori on tangi jide partage ugol lien vidéo ji amin heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara dede tindinoje may ɗo e nonnoon bo on kabda dede ɓe abonano fu kabda abona dede ha chaîne may ɗo e dede ko larani haala publicité je min mbiyata tan to ndaari publicité ha arande vidéo ji amin ko chaka maji ko raggare to a timmini laarugo ɓe gadda publicité habdu laaru ɗum support non may ɗo segonji man ɗo a laara sey to ɗum timmi heɓa continue ngam heɓa minon bo min mara avantage ha majum mi tan mi on pamani am sakiraɓe ngam may ɗo on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna sey to en potti ha dede vidéo tammingol warugo